Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti kadi alluwal men ngal ɗo eɗen gari janginde G mawɗo e G tokoso. Ngal ɗo alluwal gotal so ɗiggi a yalti e majjere G no masirte. No wiidemo noon pulaar ummorto ko bange nano faya bange ñaamo. Dow to ko masɗe pulaar ko noon poti ko 5 mawɗe 5 tokose e 5 poɗɗe. Ɗum wiyete masɗe pulaar mbasa jiiɓade ɗon. Nde ɗo windande woni windande wattude 7. Bisimillah jangen. A mawɗo, E mawɗo, I mawɗo, O mawɗo, U mawɗo. A tokoso, E tokoso, I tokoso, O tokoso, U tokoso. Ngara pooɗa. A, E, I, O, U. Masɗe ma gasi. Ko ɗeɗo naatre alkulal ngal wawa jangade. So ɗe ngala hen jangotako. Nden non G mawɗo, G tokoso. Ngaran masen. Ga, Ge, Gi, Go, Gu. Ngara pooɗen. Ga, Ge, Gi, Go, Gu. Ɗon timmi. Ngara hakkunde. Ag, Egg, Igg, Ogg, Ugg. Ngara pooɗa. Ak, Ek, Ik, Ok, Uk. Ɗon timmi. Jippoles. Gag, Geg, Gig, Gog, Gug. Ngara pooɗa. Gag, Geg, Gig, Gog, Gug. Timmi. Alkulal ma G koɗo haaɗi. So ɗiggi a yalti e majjere G. Kalɗo G winda masa ka jangowo. Wi on alkulal fof ngal ƴettuɗa 2 dow 2 hakkunde 2 les. Gotal fooɗa ngala fooɗa ngala wasa fooda ni foti. Jangen gotol ɓaren. Windande men jeeɗiɓire. A, E, I, O, U. Jippoles. A tokoso, E tokoso, I tokoso, O tokoso, U tokoso. Arpooɗen. A, E, I, O, U. Masɗe ɓen gasi. Alkulal ari. G mawɗo, G tokoso. Masel ngal. Ga, Ge, Gi, Go, Gu. Ngara pooɗen. Ga, Ge, Gi, Go, Gu. Hakkunde. Ag, Egg, Igg, Ogg, Ugg. Ngara pooɗen. Ak, Ek, Ik, Ok, Uk. Jippoles. Gag, Geg, Gig, Gog, Gug. Ngara pooɗen. Gag, Geg, Gig, Gog, Gug. Alhamdulillah timmi. Ƴettu kuɗol ma e karnema mbañitoɗa janga ɗigga. A hoolaki hoorema ƴeewa camorɗomo ɗakkoɗa sara makko o walluma ha jiya lawol. Aɗa yamana walluma
noddu en e 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya whatsapp o ngara caggirtoɗa a saggani ko ɗum jinmi o ko musidɗo mon giɗo mon almudo mon nder e Bowal Yaya li Kaolack Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam.